kalis wada woli andere kalis wada woli be andam saaji noore bi da hol mayi marado samba mar kaaje la mi yoti mi wonna baja hadi yoti bajer kay wadi dar boli yoti saka non bajjo mo be jeli yoti mi woni bajjan be jeli yoti mi bajjo mo na umara bajju mo tata ganyo min woni amay nabi yaw min ko hotel ko mo umale nenam ko ma umale samba pacha wala gal bajju su dawi mere jofal wuti bajju su arti galle wala wuti mo ci bini dina kala wuti yum sen na mi tori samba yo be ima wuti yo be ima yo be jare wuti mi jodi nga ansi woro kum yo ci kala mo jafan metti yo ya ngand mi jafan metti rani mi don bo tam ta sande ne mo da ci ɗum noona bandiraɓe heɗotoɓe radio kokoriko international on calminamo emin mbi onne kadi bisimilla moɗon radio moɗon min bismima ɗo hene musidɗo men sokhna Aissat Alpha Ba jogoto wadde nde ɗo yewtere joni joni ko noonne kadi bismoɗen oustas Ahmad Ba gonɗo to ene Liby Diaby lewru a haalanta min noon yettode ma e hoto joɗiɗa ko noonne kadi Harouna Mamadou Diallo min calmini ɗum min juurima ɗum ɗum noon min gandi ɗon tan ko radio moon yewtere moon nde Aissat Alpha Ba yarliti waɗani ɗon altine fo oɗo saaha ewa inchallah taala lewru micro ma kadi ene dilla bisimilla udda micro ma dokka min kadi kalla min ɗo koɗɗa ɗo gonɗa beele kadi ene walla so min calmini min ganda ɗo keɗɗa ɗum noon hande ko Aissat Alpha Ba mamin dokkumo konngol joni joni ko leelani wadde dey moyna dambalami wuti haalanam ko dimi ɓurduma wuti so wonna ɓorde ndede paɗe wore jomen hande yomelaji hande ko giɗami ñallala o ñallane o yirane hande de kalis waɗa woli hande de kalis waɗa woli e andam saaji noore mbiɗen hol mayi marado samba mar kaaje la mi yoti min wonno bajja hadi yew bajjer kay wadi daro boli yoti saka noon bajjo mo ɓe jowi yoti min woni bajjan ɓe jowi yoti komi bajjo mo nawa umala bajju mo tata gaño min woni hammay hadi yew min ko hotel ko mo umale mutibini tidaro kala yumsenna mi jori samba yo ɓe ima yo ɓe ima yo ɓe jare mi jodi ngaasi woro kum yo kala mo jafan metti yoya ngandi mi jafan metti rani ɗon bo tam ta sandene moɗa almide lambo dirsiɗo almide bodo dirsiɗo soy saggi caggiton yo noddi mi ɓuura jette ngel yo noddi mi ɓuura jette ngel yo danam saali ɗoore yo mbiɗon holma jaɓantami onne ko korde korsi ngel soyi toɓi o min jettine on ko sidema sammalal yo on ko sidema sammalal yo ko sidema ngari o ge guralla yo ngo wengo maral mo dembur to faafaɓe ɓenɗaa ɗum noon bandiraɓe min calmini on emin mbi on kadi bisimilla moɗon e yewtere moɗon radio kokori ko international nde ganduɗa ɗon ko musidɗo moɗon Aissata Alpha Ba waɗan toon o waɗanta on ɗumne kadi ko altine ñalamo fof e oɗo waktu ɗum noon en mbiya Aissat Alpha Ba bisimilla ma e radio kokori ko kadi sa welama aɗa wawi salminde bandiraɓe yewtere arti e jungngo maɗa Aissat Alpha Ba bisimilla ma assalamu aleykum ceerno yeyaya mi salminima mi juurimama mi salmini dendangal bandiraɗo wonde alwol ngal goto fof immude mum e yettode mum goto fof woni noni jam won ɗo woni ɗo yoɗo waɗi mum no jam won e gale mo woni o e leydi mo woni o e leegal mungal mo woni o min kala o yo jam won eyam wona ɗum mo woni o leegal mo woni mo o e leydi woni o goto fof mbeɗe ñaatani ɗum jam yo jam ɓoye so en mbi jam tan
en gadi yewtere hande nde yewtere hande nde ko jam hakkunde tan ko woni holdaani nde seddo ene heɓa jam en ka jam ko ganal dañal ma ko hakkunde neɗɗo e hoore mum holɗone ɗo ɗo hol laawu jam hakkunde wani woɗo hande ko ngolɗon yewtere ndi gara duumi ɗumɗilaaɓe entenir jam e nder ho neɗɗo e hoore mum ɗumen yewtere nde hannde donc yewtere nde ko e koynde fonanni yimɓe ɓe no liggo e baali liggeye no liggortoɓe nde ko nden nan waɗa duuɓi jeegom walla jeeɗiɗi nden miiji mi mettudeɗi c'est à dire ha wonanni neɗɗo mo ngannduɗa jeɗɗo quoi jeɗɗo hakkunde hoore mum e hoore mum e yiyandam pour neɗɗo wonan être tranquille c'est à dire neɗɗo jeɗɗo explication o wonani yesso law wonani e hannde mais toujours il faut repartir min mbiyanni sur le parcours de vie woni laawol mo neɗɗo woni par ce que neɗɗo ko composition nokku mo jibina woni galle mo jibina ko composition ɗeɗe ɗewrundu mais ko sol expérience mo wuuri o jibina neɗɗo a jinnandan e gooto hay goto hay mo jiiduɗa yumma e baaba hay sunno ko eɓe nande quoi par ce que neɗɗo ko pubbila jibina ko guuri ko ko ɗum woni somme neɗɗo o mais yimɓeɗo ne mbawi wurde la même chose taw kañumen oyto wona neɗɗo taw hippeeo jam jaa mu taw goɗɗo o heɓani hol neɗɗo o waɗata en kalino ɗo en inter ethnicité holdori yimɓe mbaddat ha keɓa jam hakkude leƴƴi hande sen ƴeewi so ƴeewi geeruji ɗi sen ƴeewi ɗo mbawɗen wonde foof heɓaka to aduna o meeɗa dañde ɗo becciɗo ko yimɓe ɓe meeɗa won aduna o meeɗa wonde fitna o meeɗa ɗeydiraade ɗi e première condition pour que jam heɓe ko d' abord la paix intérieure wona ngalu waɗata hane o heɓa jam la première chose woni déjà il faut ko wona une décision woni neɗɗo foti wonde e yimɓe ɓe ma kaawe ma mbi mai noon ko allah ho hokkata jam tawi hokkata jam kono ne waɗi laabi e yiyandam ne waɗi laabi heɗen nde wonno allah subhanahu wa taala tabɗo e jeyeɓen wi ko o waylata liso wonani leydi ndi wayla hoore mum neɗɗo o so felliti ɓayde goto e men foof ko khalif eɗen gandi ne ari wa ne jogui mission honko ari wadde ɗo waɗi hen ne gandi hen gaɓe goto foof ko khalif leydi mim ko khalifel arde pays intérieur o c'est possible mais pour ça sahaji il faut repartir dans le passé sahaji so ñatti so caɗele par exemple so neɗɗo ne heewi caɗele pour laabi pour heɓa jam ma rutto e laawol ngol rewgila jibina pour waɗa sahaji déblocage haɓita haɓita won hen caɗele pour ko wawa wonde un mètre heureux beele neɗɗo gonɗo jam holno waɗata hewɓe cikkata ko ma neɗɗo o yaha to psychologue e yiyandam pourtant min komi sociologue ko hawni hen mbeɗe liggodo e psychologue uji mais mi wona partisane wona neɗɗo jiɗɗo yimɓe yo jaa to psychologue uji tout le temps non non e yiyandam nde wonno no mbimi ni neɗɗo ko son ko wuuji ko e min ɓurni wurde nde ha kimmi nde mbattani haɓile tiɗi ko mauritanie ko mali ko sénégal fout donc mi wona tisane méthodologique tan neɗɗo e ndelo lestan en haala gurna mum non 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 wona ɗum min e yiyandam ko neɗɗo e hoore mum déjà décide wiya mi waɗa bilan est ce que ɗum gonmi ɗo mbeɗe woni mbeɗe yeedi est ce que mbeɗe welti est ce que mi haaɓata ñande foof est ce que mbeɗe par ce que pour wonde heureux c'est tout un travail won hen par exemple ne mbaɗa projet holno jewtitan noon hen naaɗe mbeɗe wiya ɗum won hen ene mbaɗa projet maade galleji sappo won hen ene mbaɗa projet soodde kanŋeeji
foi 70 milhões. Foi muito passado, é caro. Né? Por evangelho, eu fui bem importante. Com o projeto desse, não vi, entendeu? Ouro. E eu sou alfa, denotado, entenderam? Um perdão, não com o perdão, tudo me manda neto. Jeito, neto, bem, tipo, o que é? Do que eu sei, adulto, o próximo? Periferia, o desse, e não sou feliz, o fuso, neto, o fuso, neto, bem, tipo. Né? Condição, ó, de já, e foco, quando rola, meu. E foco, anda, rezoo mum hen kadi dum don ne wari wadde dum satta seda kon tan eden bayi fadde mo kadi jeewen so tawi so Allah haaji so tawi o waddo ha kadi duttuden makko insha Allah jon jon e wa fayen do tan music so tawi e basigran ya ra wartan Aisar Alpha basigran mo woddi seda ha dum woddi setan wara fande mo anata na so Allah jabi jeewno yaara wara njoo men hande o melani jeesala wara njoo men hande o melani jeesala wata tambalita do jeesala wata tambalita do jeesala anna jidan mi ma jeesala neenam sibina jam yo jeesala usman na ma seedi sal yo jeesala wata tambalita do jeesala wata tambalita do jeesala neen o ya ma wari kam yo jeesala neen o ya ma wari kam yo jeesala nuwo di fi ñu ci ko yo jeesala nuwo di fi ñu ci ko yo jeesala baba jula seedi sal yo jeesala janam sali ko le yo jeesala kandi seedi sal yo nam yo jeesala wata tambalita do jeesala nuddi ma seedi sal yo jeesala no ba sikki Aissata Alpha ba arti so tawi Aissata arti bismillah maada e radio kokoriko en bismi mo cerno jibi dia e Aissata seydi sibe en kadi nati bugul ngul ko non kadi karjernya imin bi on bismillah maada radio kokoriko international dum non Aissata Alpha bismillah maada Aissata Alpha e cerno ya ya mi salmini ma mi juri mam bismillah ni salmini dendangal wonde alwal gal go fofe inde mum e yettore ni salmini dum juuri no dum yo jam woni mum emission hande o ko jam sen bi jam ko dum jokkaten so Allah jabi mais hande emission o ko jam hakkune neddo e hore mum holno wal dafa allo se ta yir neddo wala sharbi hore mum go There is one party in the conference. The conference will begin in 5 minutes. Drive.
Mama, I'm going to go to the house. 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 I'm going to